assalamu alaikum abu pourtant an calminan mo de mo jeyi salmitade a woppi farilla sabo salminde ko sunnu salmitade ko farilla anon hay duma wadani juldo tikkata ko gongo tikkere wiya ko wodo won balde tek so wanande alla nde mi tubuni alla wa alaikumus salam ko ni juldo so salminama yo salmit mi habru min ko dum addimi bismillah bamum coppi holko hesdi hande e nder majji ande kere kewde ene tenkele jawde jimen holgel hon gedel gotel ngel burda testade le pouvoir cède à la pression de l'opposition si kalka halda adan diggi foftin bat dundu wondo hakkunde yimɓe ko demde perte tondu madode wana jambe wana jale jogorabrano e wiide journal Vox Populi ay ngal kaldigal ngala laamu ngu foti haaldude e lulniɓe mum ngam heblanade nawgase jeetet lewru me nduɗo no gonden won paamodiral puɗɗingal hen uurdi ko mbiɗa ko nenda ko honga saɗa siftoro ko front de résistance jaɓnoɗo caggal ɗum saltoyi soko fawdi condition ngal tawtenoɗo e nder mum la buddu goomu ngu ganduɗa notirto ko cellulaire ngu ala heedi heede tawi ɗowow ɗumo ko neɗɗo mba jeyaka hay nokku darne joni noon ngu darnama ko laamu jaɓngu darnude on commission neɗɗo mba jeyaka hay nokku mo journal Le Quotidien wimen société civile o waɗi proposé ko une co-présidence eɓe joofi Babacar Gueye e Mazid Ndiaye yiddi hunde e maledi ɗum ko yeɗede ɓuuri yiɗine woni sababu journal o témoin e wiide men ɓen notirtoɓe les non alignés joɗni jetti jarni ngun laamu jaɓangu lulliɓe mum woni sababu Vox Populi wiide men joni kam alhaaliji garti e juuɗe mawɗo leydi o kono ko gartugol ngol teniɗen konguɗi Mouhtar Souran gerdiɗo front biiɗo firtani haydara haaldude eɓe fonnoɓe haaldude famodirde mumen caggal ɗum wasa sinude ko haalduno ko e mumen ko mbiɗa ko ala koko wi ko ƴewti ko eko société civile naɓe mbaɗi ko proposé ɓe mbita ɓe jaadani hen kono kamɓene ɓe jogui droit miijade mijikinenade e nder mabɓe ha ko wawen wonoyde pop omo jogui noon respect e ɓeɗo ɗiɗi saabu goto hen kala darde mum ko fayidinde trewat repta pop mawɗo leydi e lulliɓe mum kono neɗɗo wawa haalde lulliɓe mum no woni jejjidɗo landamo PDS mo journal observateur rutini soko wiide men o yiiti holko saabi oljo gonɗo e nder mum e o saaha holko saabi wona e wiide makko ko Abdoul Karim Wade woni peccuɗo lando hakkude ter sababu ko Abdoul Karim Wade fewja kañum firtat ko mbiɗa ko ala koko wi ko omo siftoro hon Farba Senghor meɗnoɗo haalde ko wayni soko wiide Abdoulaye Wade wonirani ɗo so wona fittande ɓinguel mum lawol tarikh nen rokkombo gonga de kono kadi ko Farba Senghor jertinoɗo wonde kalde Abdoul Karim Wade haɗa jeere ɗiɗo sumgoji hay gote mon maître Abdoulaye Wade jogoɗan halfinde lando tawade refta pop ko PDS mo notirtoɗo Momar Thiam docteur en communication et marketing politique holliti wonde wono uuri wonde e mum nde yimɓe cali safurude o wi ko pooɗe ndure won toon ha mom o nenniri ɗum e armée mexicaine ha yeeso ko lawol jop ala ka pari mbatten sok e sumgoji notirtoɗe nokkuji le journal enquête rutini woto jejjiden wona haala ndewno ko ɗo yiɗo juɓɓini ala woti ɗo juɓɓini haala ko notirtoɗo Jaga Silla expert rutini soko jofaɗe mum ɗi mbawa yuɓɓinede ko aduna mo wiɗono o wi ko haɗi ko ɗin listuji ƴewtindede ƴewtingol keeringol e mayirɗe lewru avril no ɓennandu ha e fuɗo lewru me nduɗo no gonɗen ko ɓennanno ɓenni natti wawde wonde hirande ko jamma ñamate kono ko ñalawma fewjete wonti sinnu ko sinno hanno boy lamade goppen kan duttanɗen gokko ko jiidani e kan holkan le port de Dakar mo journal Les Échos dutuni ay oy Ababacar Sidikh Bey lomtinoɗo notirtoɗo Cheikh Kanté o waɗi ko ɓuuri ko Cheikh Kanté wanno ko toon ko mbiɗa ko tade wiide journal o e nder hitande e feccere o versi laamu ngu keno sowo laaɓi ɗiɗi ko Cheikh Kanté versino laamu ngu e nder duuɓi tati jenctude nde journal Le Soleil woni e sernude soko wadde ɗum eɓɓo par eɓɓo o edi haalde foof ko bénéfice nodirtoɗo brut mbo wi o ummini ɗum e ɗiɗi piccal goo milliard o artiri ɗum e jeenayi piccal tati hunde ɓeydinde e nder temedere kal temed tati e capannayyi e goo bénéfice nodirtoɗo net ndo wi o ummini ɗum e milliard piccal nayyi o artiri ɗum e milliard uji jeegom piccal tati ɓeydinde e nder temedere kal temed tati e capannayyi e nayyi milliard uji tati ɗo ver impôt ɗo wi so wima laaɓa ɗiɗi limtindi e satu persugol mumen en 2015 et en 2017 taux de réhabilité woni sababu en daro e nder temedere kal sappo e goo piccal goo ɓeydade tolnide e nder temedere kal temed ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom nden hunde nodirtonde charge de personnel ustima e nder temedere kal saabu ummima e nder temedere kal capanɗe jeeɗiɗi arti e nder temedere kal capanɗe jeegom e ɗiɗi journal o no haalan men hade mesure o ƴettede eɓe tolnino kamɓe liggotoɓe e ujunnaji nayyi fawnoɓe capantati e jeenayyi kono artunoɓe ha e ujunere e temedde jeetat e capanɗe jeenayyi e nayyi woni sababu temedere e capannayyi e joyyi mbaɗa annulé journal o no haalan men ɓen ɗon ujunere e temedde jeetat e capanɗe jeenayyi e nayyi employé hen ujunere e temed ɗiɗi e nawgas e jeeɗiɗi koɓe ganduɗa contrat mumen wona gasowo temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi woɓɓeɓe ko
ko contrat mo gasta omo siftoro 31 lewru décembre 2018 eɓe tolnino kay liggotoɓe ujunere fawnoɓe temedde jeetat e capanɗe jeeɗiɗi e jeetat tawi hen ujunere e temedere e capanɗe jeenayyi e joyyi ko contrat mo wona gasowo temedde jeegom e capanɗe jeetat e tati ko contrat gasowo solde trésorerie o ummimi e milliard uji jeeɗiɗi piccal nayyi arti e milliard uji jeeɗiɗi piccal jeetati bénéfice mo journal o wimen tolnimi e milliard uji jeenayyi ko wona ko ɗum l'encours de la dette o wi ummimi e milliard uji capannayyi e joyyi arti e milliard uji capanteɗe e joyyi woni sababu ko Ababacar Siddique Bey biide en ruttu mawɗo leydi o teddungal dasetake rondet mbo anda teddungal jomum no wawi ñamde jiibu jok o waɗi ko weɗɗa holon so wona e wiide les échos ay oy meɗnoɗo wonde ɗo pettowo équipe mo leydi men noddutoɗo Papsar rokki miñiraɓe mum e mawniraɓe mum rewɓe e worɓe goto hen kal terrain en wondi e million ngaji sappo kambira ko ala koko waɗi ko gonga ko endam neɗɗo yo wallumbo mum ɓuuri futtinde ɗum guite ha maayi ko ɗum firti corse morgo ko min luwata oto jogui ngaari ndi sodata kasankio wurɓe yomballe kal goppulɓe mum mayi jaggudeɓe mum eɗen mooli Allah e WhatsApp ko woni hen bawɗo fo reno e wiide journal Dakar Times hollitama wonde WhatsApp ene ɓuuri wasde sirdi e nder temedere kal temedere Halimatou Dia momi haalane ay audio koko sowa firtat ko woyi heegoyo ko nenɗa ko mo jiiɗa fof nena ɓoɗɗo kal baɗɗe mo audio mba jabtaki mettino te wona ɗum wonno fandare WhatsApp fandare mum wonno ko bindol ko pour jeeygu yimɓe mbatta ɗum oljo jiya jaay no jogui téléphone ala ko haalata hen so wona mi salminima juurima dooleje ɓutteje ha waɗi jowe ɗum ko salminandu ay fewnduɓe ɗum ɓe kutortako ɗum no ɓen ɓe pewnani ɓe ɗum kutortone ɗum goto fof yo siftoro kungel mum no jogori muɓɓi yaade e nder gabri no woppi audio yel mum ga e aduna woto waɗa audio mo ganduɗa so yimɓe ne keɗoma jangge e jaam en kutoroma ɗum tinno miijo ɗum siftor ɗum jottor ɗum hunde wele jogorɗo bonnonoydem yimɓe yo ndew hen Allah goppo fijiro o aɗa wawi andude ko heewi e nder hunde nde mi haɗɗo minne hade mi wadde audio walla vocal e ille ɓe radio Teccan mi salmoni mi juuri